Ɗum ɗo ko ngesa bantara wiyetee. Woni wiyooɓe ɗum ñambi, woni wiyooɓe ɗum puloogu. Bantara ne wiyee ñambi, ne wiyee puloogu, ne wiyee bantara. Ɗum ɗo noon, nganndanɗaa ko jeyaa ko e sewo sewooji ɗi nganndanɗaa ko ɗaɗi ɗi ñaamatee. Ƴeewee, lekki no way daraade dow ni fof, ko les o aftetee, ɗaɗi ɗi ko toon ngoni, ɗaɗi ɗi ngoni puloogu ngu woni ñambi ñaamateeɗo. E on sahaa noon, kañum ko keccol tan jogotoo ɗum, aawetaake ndunngu. Kono so bippirgol maayo waɗi, walla beeli, afee waɗee heen, walla ni no o ceeɗu mo ngonɗen jooni, ɗum roosee, maanaam ɗum wisee ndiyam, ɗum ilnee haa leppa, leydi ndi leppa, ɗum aawee heen, ɗum fuɗa. Aawgol muɗum kadi ko puloogu ngu tan e hoore muɗum ranketee dorƴee, cettam kala, ƴeftee, aawee tawa ene darii. Darnde e on sahaa noon, kañum ne fiinde, fuɗa, waɗa cate, waɗa mbiram lefi. Mbiram lefi ɗi kadi ne huutoree, ene ñaamee e ndefu. Eey, jooni ene wiyee haako bantara. Haako bantara ene waɗee saha saha, ene waɗee ñameeje goɗɗe ɗe nganndanɗaa haako ko ene weli no feewi, ene ñaama, te ene heewi safaare. Ndeke noon ko ɗaɗol ngol e nganndanɗaa hoore ma haako ko ɓuri heewde ko huutoree to banngal ñaamdu, kono kadi to banngal safaara. Nganndanɗaa so neɗɗo gaañiima wona e gaañanɗe, haako ko e hoore mum ene une, wawee heen. Ɗum ɗo noon kadi nganndanɗaa hoore maaɗa ko ina safra kadi. Ko ni lekki bantara wayi. Kono noon haa jooni ngannden wonaa kañum tan woni lekki nganndanɗaa fuɗirta ko ɗaɗi, taw ɗaɗi muɗum kañum ne ina huutoree, ne ñaamee. Ɗeen leɗɗe to banngal sewo sewooji ene heewi wonde no leɗɗe nganndanɗaa ko wayno carotte, ko wayno nawe. Ɗi fof ko les fuɗirta, ko wayno faataata. Ɗeen fof ko e nder leydi aftetee, ko ɗaɗi ɗi ñaamatee.